bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe en mbaɗan noon jahane hôpitoji ɗi calminen dendagal ɓe gandanɗa hoorema ko rafaɓe wonɓe toon ɓe nde Allah rokkataɓe jaam rokkaɓe cellal e kisal wonɓe kasoji ɗi kadi en duwima nde Allah ɓiltataɓe dow jaam ko way noon kadi wasa ruttude ɓe toon en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe ɗo e Sénégal e caggal leydi e dendagal ko gandanɗa hoorema ɓiɗɗo pullo ina tawe toon biyo kadi mbimi e mbimami kala e saaha ɗum noon hande bandiraɓe en gartiɗo yewtere meɗen dinguiral pulago no gowɗen waɗirde ɗum kala e saaha en bismima ɗo yontaɓe en bismima ɗo gendiyankoɓe en bismima ɗo wambaɓe en bismima ɗo nalankoɓe kono hande kadi en bismima jontaɗo holi on jontaɗo ko jontaɗo goto e yontaɓe leñol ngol ko goto e sukaɓe leñol ngol farnoriɓe leñol ngol daraneɓe leñol ngol wadde ɓoyata joni joni ma en dokkumo konngol o wawa artude e bandiraɓe o bismo ɗum noon bandiraɗo gorko tedduɗo bisimilla ma calmodira e bandiraɓe. Mi salmitimamo no fewi kadi mi hofnimamo fuɗɗorade inde Allah joom yurmede hewde huftidinde ɗo aduna joom yurmede hewde hertanide julto tan meɗen lakara jeyɗo ñalngu janggo jobdi jeeyaɓe mo pittali min e arsugaji men gune tamande mum jiiɗo waɗa baɗowo lato goto mo sénare o dande sénare ala gaga gueno en jetti jinnaɓe men e serembe men en juurima en calmini en ñaguimo duwaw e neldi duwaw ceerno men khalifa men jinnaɗo men ceerno Ahmadou Tidiane Ba khalifa général mo Madina Gounass salmindemo juurademo neldudemo duwaw e jomiraɗo junnu balɗe makko moƴƴina battane makko o ɓooyo dow naade windere nde guenne no jaabo beere Allah no suura en enen kala e dendagal julɓe mi salmini hettotoɓe yewtere men nde ganduɗa nde ko an bandiraɗo debbo hono Dieynaba Sow ɗowata nde ɗo yewtere salminde daroɓe Pidi TV fof salminde aussi haralleɓe ɓe so ɗum ɗon ɓenni ko salminde jinnaɗo men gonɗo ɗo woni Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mi salmini ɗum no fewi kanko e dendagal bandiraɓe golloɓe haalirde nde ɗum noon mi salmitimama Dieynaba Sow. Tigi machallah bandiraɗo gorko tedduɗo min beltanimama bismiɗen ɗo hande ko Abdou Salam Ba gorko mo tareji ɗum noon hande Abdou Salam Ba ko an tigui min bismiɗo gam yewtidde e maɗa kono ko adi fof kadi en calminata hono mawɗo galle o hono kawmen Abou Samba Diop en calmini noon joganiɓe en caméra ɗi ha mbawen yiyede dowgol Djiby Dieng wondude e bandiraɗo debbo tedduɗo jaafoɗa e inde nde ɗum noon hande Abdou Salam Ba en garti tigui yewtidde maɗa ɗo e Pindi TV ko adi fof min gaduto namdademo ko Abdou Salam Ba a wona bismeteɗo e leñol ngol kono kadi ina moƴƴi kala e saaha ciftinnamin hol gonɗo Abdou Salam Ba. Eyyi no Elimane Sambourou barka an kecco jaaɗo mbo nawrani gacce mbo ganduɗa leñol ngol rewani ɗum ñamade yo gueno moƴƴe makko kanko dendagal gendiyankoɓe yaaɓi kanko wiyanno haalde hoore mum weeɓani enen nde so tawi wiyama Abdou Salam Ba ko goto e ɓiɓɓe fulɓe tawi kadi ko ɓiɗɗo pullo gaynako jeeyaɗo to dekole tareji tar gudde nammade ɓaɗe ɓuroje mucci seeɗa leydi cilɗe jaabuli genni gonde jeeri jimi e waalo ɗo salligaji kewi hammude ɗen peƴƴe nde tawno hayso tawi ko gendi aynaɓe ko gendi kadi waliyaɓe ko gendi seremɓe min tawi tan ko gaynaka e ndema so ɗum ɗon ɓenni emin tawi fitram gollago kono emin tawi almudagal no fewi caggal duuɓi am 4 mi nawama to alluwal ɗum nde ko min tan wela wi min jangganmi ko Qouranul Karim windirimi ba ko ceerno Aliou Ba mo ganduɗa ko goto e ardotoɓe ɗon ɗo juma mo dekole tareji ko taniyam ko jinnaɗam kadi ko tokoram saabu jinnaɗam debbo innirtami walla noddirtami ko Aliou seeɗa gonmi ɗon jaami Ndar Gueji Dane Maayo tawoyde jinnaɗam mo dokkami nehɗomi wiyete ko Mamadou Sidy ruttima e jomum hital ujunaje ɗe 17 2018 ko on nehimi mbeɗa wawi wiide ha potmi ɗo ponmi ni nde jaami Ndar Gueji gokkanmi kadi jokkude Qouranul Karim nawami to duɗal
ceerno salif mouhamadou de woni ko goh mbacc hakkude goh mbacc santhie ba gueeti ndar loodo sindoni ko toon woni ɗo mawnumi gonmi toon nde jofnanmi alluwal gadanal jaratemi ko duuɓi 12 ko on saaha kadi mbaɗmi lahdari on saaha mimmi asmayu caggal ɗum ɗon nduwnoyami to galle babam gartumi jokkumi duɗal ceerno samba kumpour wonno ko daaru noon sawi daaru mbiya corniche ko ɗon woni to jokkumi caggal ɗum ɗon fof gaccumi duttitimi tareji gam walloyde jinnaɗo am nde tawno jibinami koye galle famarɓe doole woni ɓe ganduɗa ɓe so Allah miskinagal no hewno ɗon hayso tawi noon so Allah mi tawani ɗon yeelatoɓe mi tawani ɗon ñagatoɓe mi tawani ɗon yeeɓe ndimago muɗumen beela ɗaɓɓa ko guurdi ala saabu jinnaɗam ko tefankagal tawrumi ɗum gandirmi ɗum ko jawdi gandirmi ɗum ko guese mum gandirmi ɗum kadi ko wonde jinnaɗo mo ganduɗa mbo wurani stress guurɗo e liberté kono kadi neɗɗo tedduɗo neɗɗo dimɗuɗo neɗɗo kadi jambaro woni jinnaɗam gorko ha hande ɗo wuuri ɗo anduɓe mbo yiɗɓe makko ɓe ina jogonimo konngol wiide wonde o wuuri ha ɗo yarate ɗo giɗi ko meeɗa joɗade reedu makko kadi ko gorko joɗɗo contaɗo woni Tijani Amadou Mbaye Ba walla mbiyen Saydou Amadou Mbaye Ba nenam kadi min tawi tan komo tampa sippude kosam en yeyde maaro en dillude pelle en ko nden tampere min gandiri jinnaɗo amen debbo ha hande noon ko ɗum kadi woni komin jirataɓe wadde ne duttimi toon tan ko walloydeɓe saabu e ngan sanga mawnam gorko kañum naati e ladde e nder wonde ɗon noon wallaɓe ko nder hen Allah addi miijo mi ɗanno en gadimi yaade ko Ross Sénégal toon janggumi commerce gartumi tareji jawtu Bourou Sogui donc ina juutde ina juuti seeɗa way donc ko on ɗon woni Abdousalam tan pour raɓɓikinade Abdousalam so en mbiyeɗen kalɗo hannde Abdousalam ko ɗo mbalten sabu Abdousalam ine heewi to rewi kono joni a haali ɗo ko gandanɗa hoore ma ko jinnomi namdadema Abdousalam Ba yimɓe jiyat Abdousalam Ba jiyat dille Abdousalam Ba kono Abdousalam Ba min jinno garana min seeɗa hakkude neɗɗo dillowo hakkude muɗum e jinnaɓe muɗum hol relation tigui gonɗo hakkude maɗa e jinnaɓe ma holko mbawɗa haalande min e o mo gandanɗa hoore ma woni jinnaɗo ma debbo walla jinnaɗo maɗo gorko adi foof min ko mbawmi haalde gadortomi ko jinnaɗam debbo jinnaɗam gorko meeɗi kam wiide yayma koko darma ha andi a fondani ɗum e tagaɗo ɗum tagi kala ko wela ko ɗum o fawta e dow ma omo andi kala ko fawma may jaɓɓum fawade kala ko rimdumani may jaɓyade gueɗel keddigel ngel jinnaɗam debbo ko neɗɗo mbo kursinmi e nder ɓerdam mais aussi ko neɗɗo mo ganduɗa min mbeɗa jaggi ko kanko woni ñawdugalam min kanko wonde ñawdugalam noon saabi mbiɗa hormi ɗum mbiɗa respecti ɗum mbiɗa teddini ɗum min nenam mi jaɓata yo woy kadi mi jaɓata hunde metto ɗum kadi kala to mbawami wonde tan haqqillam ɓuuri wawde wonde koye nenam e babam mais ha tengti e nenam ko jammo jengi ko fof so hunde anni kam tampini kam ko nenam kewmi wiide nene waɗanam duwaw mi teskaki nde haaju annimi kollitmi nenam waɗinimi duwaw tawi haaju humtaki waɗe relation gonɗo hakkudami min e jinnabam ko relation belɗo kono ko musɗo sabu babiyam no heewi wiide kañum sahana lelo ronko ɗanade saabu noppi mum ina keewa Abdoul ɗum no haɗa ɗum ɗano kono saha kadi o wiyami kala to gonmi ɓernam deeƴi saabu hay somi nani a waddama mbiɗa andi a toñani saabu min mi wona neɗɗo toñowo komi neɗɗo jamɗuɗo kadi komi neɗɗo mo ganduɗa o kala ko wona haajam jinnaɗam kadi gorko ko ɓuuri wonde hakkude amen hande woni min mbayi kono kafe e sukara walla lacciri e kosam min komi neɗɗo mo ganduɗa babam ko denɗam komi neɗɗo mo ganduɗa babam ko sehilam komi neɗɗo mo ganduɗa so jamma jengi kode ñaari leydi deeƴi ina heewi ko jewtidanmi babam ko yahata jeere sabu min komi sehil jinnaɓam ha ɗo ɗo guurmi kadi min ko jinnaɓam woni ñawdugalam ɓurgal teddude ɓurgal mawnude kadi ha ɗo ɗo gonmi ɗo kala lawol ngol ƴettumi
mi heewani dañjude maɓɓe caɗele sabu no puɗɗotomi nde wonde haaliyanke babam yaawi wiidemi a waɗi ko ganduɗa minen bettani min sabu gila jibinɗa kada woni neɗɗo joom haqqilanke pertuɗo kadi joom ɗemgal ngal ganduɗa sa haali yimɓe ne paama ɗemgal ma yaawi haalde kono noon ma wood no famirtake sabu leñol ngol walla hinde men nde heewani haaloɓe idan nde o yaadani hen kono de ha ɓoyi ko duwaw tan o watti hen duwaw makko noon duwaw nenam ɗum ɗoyima haɗa jottimi ɗo ko heddi ko ñawdorɗam min ko ñawdimi ko ɓuuri ñawdorɗe ɗi ñawdimi ɓurɗi wadde fayida babam jooɗaki woni ceernaji ñawdowo wona bileji ñawdowo mais babam ko pullo gaynaka kadi ko joom duuɓi donc ko kanko adi kam ñawdu min ko babiyam adi kam ñawdu adi kam defande ñawdugal adi kam ɓuftude ñawdugal adi kam kadi rokkude haqqille ko faati e sagata jontuɗo hol no foti waade mi meeɗi wadde lefol ngol 8 minutes mbeɗa haala hakkude babiyam no mbadumi mum konngol e konngol har fanbi har fin konnguɗi ɗi kewɗi ɗi kutortomi ƴettanmi ɗum koye jinnaɗo min wona hettade gendiyankoɓe walla sernaɓe men ɓe joguɗen ɓe e jandiyankagal walla guiɗi ala min ɓe jangguinanimi haala mi hoccani mabɓe kadi ko mbiɗa wawa haaltude ne famɗi tawi mbiɗa haala konngudi temedere hen capanɗe jeenayyi ƴettami ɗum koye babiyam so wona babiyam kawam jiiduɗo e nenam yummo goto e babi wiyete Ousmane Modou Ba min koye nder galle amin tan janggumi haala janggumi haaliyankagal janggumi foof tawde nde ɗon miskinagal ko ɗum woni ko fii ɓerdam ha ɗiggi gandumi hay hunde mi fotani rewde hami wona huywere kono somiɗa tottinma konngol ngol relation hakkude am min e jinnaɓam ko jaam ko belamma ko cehilagal ko yiɗidirde kono komi neɗɗo kulɗo jinnaɓam min ha ɗo ɗo gonmi mi meeɗa jooɗade less nenam pour respect less nenam babam nana mbiɗa wawi rokkudema numéro nodda ɗum namɗa mo wiyatma ko sukaɓe am foof peut être ina gara taw amin jooɗi joddo e amin mais Abdoul kala ɗe naati suudu ndu jotto ko less min jaɓata kadi nenam kala mo jibini wiyata ɗum ko Kumbo min nenam mi meeɗa ferguitade mbimi ɗum Kumbo wiyanton ko nene somi juumi mi weyi yayi kono ko nene mbiyatmi min babiyam ko babam nenam ko nenam kono cehilagal amen ina hulɓini no wayi ɗum ɗon fof noon ko min andi nder haqqillam neɗɗo mo teddinani jinnaɓe mum wawa wonde ala ko wawi wonde wawa wonde tigui machallah ɗum kadi meeɗa jabde haalude ni saabu mbiɗa andi mbaɗa andi machallah ko addani hande Abdou Salam Ba haalde ha ko guite muɗum ina jaltina gonɗi ko hunde nde gandanɗa hoore ma ndewtini e ɓernde makko tigui rigui kono kadi ko ɗum wonno hen aniya men nde wonno kala e saaha eɗen jiiya yimɓe meɗen ina darano en kono en namdakiɓe kamɓe holko ɓe tinata ɗo wonno neɗɗo ko neɗɗo tan ina jogui ko welata ɗum ina jogui ko mettata ɗum ina moƴƴi kadi kala e saaha ciftinen bandiraɓe ɓe holno gurduɗen holko tineten ina moƴƴi kadi saaha e saaha foof bandiraɓe ɓe mbawa yaltinde ko woni e ɓernde eyyi kono a haalnimin ɗo haala mbaɗi ko fayida ko fewte e jinnaɓe ma kono Abdou Salam Ba pewɗen ko e inde Jalal Leñol Abdou holko addi Jalal Leñol o jalal ko inde tan nde saaha hettinimi tawi kadi ko mawɓe sabu ala inde nde mi notoraki sabu mi rewi e yimiyankagal hip hop mi notorima Paco mi notorima Tiken mi notorima ille kewɗe kono Jalal o heɓtimi kode battumi wittude ko faati e ɗemgal e pinal fulɓe joni jiɗɗa wiide ka aɗa waɗanno rapse way eyyi ɗum rewama fijirama ɗum de ko ɗo ɗum nana rewama fijirama duuɓi foskoji jahama ko wayno gueɗe Santhié min jeehi toon Podor en Djoum en e tareji collége gonnoɗo ɗon walla lycée o wondude mbaɗono Abou Diop waɗa ɗum ganduɗe Soggo en e woɓɓe ko yimdaɓe kono yettere Allah hayde natanmi communication min gadimi wadde ko émission hip hop ɗum jeerannomi e radio gatamare Djoum pendant duuɓi 3 walla 4 yewteram ko rap tan wiyete non donc je suis quand même le premier animateur pullo gonnoɗo Fouta garɗo ha Dakar waɗi interviewé biyeteɗo Niddof hande mbaɗo chef du yo te nden tawi o fuɗɗima wadde chef du yo mi ari ha ɗo min mbaddi yewtere min adi joɗade radio Djoum noddumi Dread Machine Ama direct ene woni Morolan boddumi mum yewtere donc quand même mbeɗa yinno ɗum mais yeehi ha ɓooyi wonno sa woni animateur hip hop tu te comportes comme un rappeur donc waɗat style mo jogoɗɗa mais min ya un certain moment min fof woni cukalel tawi komi natti yidde on style tawi komi watti yidde ɓornade ko timmi tawi komi watti yidde kadi artirde konnguɗam arta e fulfulde nde ɗum duñimi ha bittumi ɗemgal ngal mbeɗa witta leñol ngol mbeɗa eto kadi andude
hol caɗele ɗe leñol am wurata e nder aduna o kala mais holɗen caɗele kadi aussi ɗemɗe gendije gondi e nder leydi ndi donc ɗum nawimi haade jami Douaire FM joguimi fina tawa fulɓe kono koye nder groupe aji WhatsApp koye nder dente ni dente jewte ni ko hen neɗɗo ari tawimi ha mbiɗa dari wimi yimɓeɓe mbiyatma ko mbarude min mbiyatmami ko jaalal donc jaalal o hen hunde ko guiɗiraɓeɓe lollini ɗum hen hunde ko sehilaɓe mbawmi wiide tan komi ginnaɗo ɗum min mi jooɗaki tan ƴettum inde pawmi hooram joni noon beela komi jaalal beela mi wona jaalal beela mbiɗa jogui darde nde beela mi jogaki darde nde ko kamɓe gandi kono kam inde jaalal nde nde wiyande mi wiyama jaalal neɗɗo wimi noon mi etima andu darde jaalal kono tawi mbiɗa anduno darde jaalal saabu hade mi tawani doole mi arani taw mi batimaji min nenam adi kam fewnande ko suudu turdu wondu jaalal ɗum gadi mi fewnanede nder galle amen hande noon ɗum ko hanki wonno hande ɗum natti hande yettere Allah somi leeli mbiɗa ɗano saabu mbiɗan jinnabam gonani e danger to batte hoɗorde bon ɗum kadi mbiɗa yetteno Allah mbiɗa yetta mawnam mo jiidum nene goto e baba mo ganduɗa afam ko kanko guinnirmi wiyete ko Diangore e nous a beaucoup aidé wuuri ko Allemagne yo Allah jundu balɗe mum moƴƴina battane mum tout récemment no jaami Europe mi yeehi haala mum donc bref pour fammindema tan inde jaalal nde ko ɗon yalti kono tawmi kadi jaalal ɗo wonat ɗo e suudu eko tamboto ko guilay calɗi ɗi care ɗe guilay paale ɗe no jaalal tambiri ɗum ni mbeɗa andi kadi jaalal so yani suudu tan suudu ndu yani donc je me suis dit min ndeɗo inde ndeke ko wonde fayida wonko saabi ɓe joomum miiji rokkudema nden o yi woni koye darde maɗa tigi machallah haali ɗo joni wonde jaalal nde wonno eɗen gandi hande aɗa heptina tigi e leñol ngol hande sa haalnanno en hande leñol ngol walla gendiyankagal hande leñol men ngol no yarini holko mbawɗa wiide en hen bo leñol men de yaadu yahata ndu e yaadu foti yaade ndu jiiɗa saabu leñol men ko leñol gadantewol ngol ganduɗa nde Allah tellinta yimɓe nde ene wiye tan yimɓe nani telline yimɓe nani ne telline mbiɗa wawi wiide enen ko hen telliɗen hayso tawi noon jagguɗen ko baba Adama e yummen Hawa mataw wadde ko afa mabɓe woni pullo walla taw kamɓe tigi gari goni fulɓe wadde leñol ngol ko leñol gadantewol nden e joni noon no leñol ngol woni e yaarude ni ene ɗeɓi yurminade saabu ha hande jaraten koye kinde jaraten koye caɗele kinɗe jaraten koye o ko ɗum o ko to o ko ga o ko ga o ko to sa ƴeewi leñol tan koko ɗo tolningol suwa taw yaade saabu won yimɓe ɓe ganduɗa hande jomen barke en ɓe Allah rokki ɓe Allah walli ɓe Allah rokki daraja rokki gandal rokki himme e jimmi rokki ɗumen kala ko neɗɗo Allah rokkata neɗɗo wona e nema kono sa ƴeewi jomumen no jamdi e leñol ngol saabu jeeya koye kinde nde ganduɗa nde leñol ngol hormaki ɗen kinde wadde ɗo ko caɗele te enen eɗen gandi hinde nde neɗɗo wawi jeeyede foof ɗaɓɓu gandal ɗaɓɓu dañal jogonidi jogo nunɗal won neɗɗo andu hoore ma ko ɗum woni ko ɓuuri hewde gartam joni noon so tawi won willeteɓe won hilleteɓe won werleteɓe hande paamen hayso ko rawanu jaltinɗa galle ma beddiɗa won kocco o rawandu nattina e galle mum ɗum an a yi ɗum a yi neɗɗo ne rawandu jibina ko heewi ƴetta ɓikkon kon weddi e ɓikkon kon mayata ñamitaki jarataki yimɓe tawat kon toon goto fof ƴette hen gotel ne hoye galle mum i joni noon haala koye neɗɗo sa willi neɗɗo yo yaltu leñol ma neɗɗo no jogui leƴƴi jaɓɓotoɗi ɗum saabu ɗo e nder leydi ndi ene jogui ɗo hande wonnoɓe fulɓe gonti goɗɗum waɗi ɗum koko billa dogi jalti te ko willi ɗumen ko ala dalil ɗo ko hen hunde gueɗel keddigel ngel ha hande en donki famde holko woni wonde pullo nde saabu wonde pullo nde ko wonde pullo a ari a tawi jinnaɓe ma ko fulɓe ka pullo wonde ndimo nde wamma ko ɗum firti alay saago ndimago paamen ruttoto koye jikku wona hinde ndimago ko jikku tan jikku o tan ko mboyma ka dimo so wonane ma a wona dimo saabu ko rimɗata koko jikku wata rimɗo ko kadi ko jikku ɗum ko ɗiɗi gueɗel tata ɓenguel eɗen donki famde ha hande hol feere fonde ƴettede feere fonde ƴettede nde ko nde tan nde jogormi haalde goho ko rentude ɗiɗi ko rewodirde woni alay saago paamen ɗo Tijani Elimane Sambourou Barke wiyanno hunde so tawi ala hoore yahata kono so koye heewi hunde yahata alay saago dañen ardiɓe alay saago dañen kadi dental ngal ko ngal woni jejjiten koye men ciftoren goƴo men saabu goƴo e koye jiidani koye men ko koye men sen ciftori koye men ha ɓurti goto fof yahata ko haaju mum kono sen ciftori goƴo men ma wood ko gaccuɗen ma wood ko jaɓanɗen te ko jaɓanɗen ko
tanko eɗen denti sen jaabondi ɗum en dañat dental so renti hayso ko bone ummani ngal heɓat sago maggal e bone o dental so renti so ummanima ɓamtare heɓat ɓamtare nde kono ha ɗo jaareɗen koye oɗo jeeye ferlo o jeeye salum o jeeye ɓundu o jeeye jolof so fuutan ko haali gonɗo gawa wi ɗum nawrani ɗum te enen fof de garaten e sénégal walla ɗe jippotoɗen mais gummoruɗen ko rewa saabu wonko taki fulɓe mbiye ko ma rewo ronkade worgo hoɗa wadde ko rewo gummoriɗen nde gummoriɗen rewo maayo ngo tacca ko ɗo carodirɗen ɓe jeehi ha jotti Casamance ɓe naato e Gambie ɓe jawti hande ɗo wiyete Guinée Conakry Bissau ɓe hande jooɗi Mali ɓe jooɗi ɗo wiyete hande Niger Nigéria ɓe goni Burkina Faso ɓe kaaɗi Ghana ɓe jeehi ha Érythéria ɓe jeehi ha Côte d'Ivoire donc wonto rewono wadde paamen caɗele gulleteɗɗe ina jeeya hen goho ganden holko kinde ɗe jahata haade addunoɗe tan ko mecce ha hande mecce ɗe ne guurte wonnoɗe ketti en aɗani ka debbo pullo aɗa jooɗi yeesam miɗa andi wonko woni e noppi ma wona gaynako fewi ɗum ko baylo miɗa andi wonko joguiɗa wonko wonata e ma taw koto paɗe ma taw ko sakki walla ma bo rewi ɗon walla surtout sakki eɗen gandi hande pullo gaynako tan gayniyowo jofo so tawi labbo tawa hutorta ko kosam mum wadde paamen kinde ɗe wonko addunoɗe ko mecce addunoɗe tan paamen kadi ko ha mecce ɗe mbawa en wurdude goto fof wawa diggade goɗɗo paamen kadi diwan yankagal ngal addi ɗum ko en keew so yimɓe keewi kejjata e wuuro woto walla nokku goto ko nawi ko pullo o ha jooɗi Érythéria walla jooɗi Centre Afrique walla Tchad mais ko ɗum itti pullo ɗo wonno ɗo Fouta nawi ɗum ha Ferlo walla Ɓundu walla Jolof wadde ken gotum paamen kadi dental ngal kalaten ngal alay saago dental ngal wawa wonde yimɓe ardinteɓe tawa ko nunɗuɓe finɓe famɓe joguiɓe fimde e himmi e jimmi jogade kadi guendiyankagal labtugal guendiyankagal ngal wona arde leñol wona anje leƴƴi goɗɗi enen hoddiɓe minen mbawa ɗumen anje saabu min wasata mbe jogui woniraɓam rewɓe resaɓe hoddiɓe men an wasata jogui miñiraɓe ma resaɓe walla mawniraɓe ma donc enen foof en gotum mais yidde hoore mum wona salade bandum te so tawi wonɗo hunde ne tolnoto goto fof kono fiya ndu umata enen jiɗɗen ko ɗemgal wolof ngal ɗemgal sirrare ɗemgal soninkore wamrankore ɗemɗe ɗe pop yo ndentu nguuro pine ɗe fof yo ndentu nguuro saabu kala mbo acci ko jeyɗa jaggata ko ka jeeya donc ko ɗum ɗon woni min yiyandam leñol ngol saaha no ngol yarata wona no ngol foti yaaru kadi gisten yaw mawɓe jawo sukaɓe alɗuɓe jawo miskineɓe anduɓe jawo yimɓe ɓe janggani donc anduɓe jawoɓe janggani haaloɓe jawo deƴƴuɓe donc ɗum ɗo nawrata leñol yeeso alay saago cukalel ngel ɓattodira e mawɗo jomumen mbawen alay saago gala o wallodira e miskineɓe ɓe alay saago gando o wallodira ɓe gandani ɓe kono so tawi hen goto foof ko Allah yiiɗi ɗum to nat becca ha natta yiyede kadi ɗum ne kadi yahata donc mawni kinare ne heewi hen kongu no heewi hen kongu hakkude kinde kongu hakkude dañe e base kongu hakkude galo e manda ganda mo wona ganda kongu hakkude ceerno e yimɓe ɓe gona mataw jangguɓe ne feewi bon ɓenini jaɓɓa e dow becce yimɓe ne jaaha ɓeeɗo kañumen ko yaɓɓateɓe tan ɗum ɗo so tawi woni leñol ngol yahata alay saago paamen enen foof ken fulɓe ɗemgal men ko pulago ko pinal men diwnuji men ɗiɗi koɗɗen ko enen cosniɗi koye men mamiraɓe men lewi koɗi peƴƴi lewi koɗi ha enen garɗen taweɗen hen donc hay goto ɓurani en so wona mo ɓurɗen kono noon enen sen jiiɗi andude wonko wone meɗen alay saago ma kawren donc yiyandam e leñol ngol ko jiyande yajde heɗata yewtere wotere kono sikki ala sen dentani en dewdirani ala ko mbawɗen gollude kadi neɗɗo wona e leñol ngol gila no woni miskine ha daña so dañi tan yalta leñol ngol ko caɗele walla neɗɗo wona e men tan ina waɗa politique ballen ɗum ha jogo darde daro bibji daro wawa diwde donc jomum daro yejjita ɗo umminoɗo way kono colli ko mbadduno ko sasinini dow lekki woni hen ko gawri ɗi kaldiɗi nandir hono mbaɗaten mbi gaare ballen guel ɗo colel gotel guel ngabba mais so guel ngabbi yo guel yulir sasi o less sa yuliri sasi o less tan sasi o gawri ndi wonata koye samde enen fof cikkoɗen kanguel nguel ngabbi tan guel yuliri dow kono nde guel yuliri dow nafani ɗum woni goho nguel ñaam ha nguel ɓurtini nguel maayi donc gonnoji ɗi less ɗi kañumen donki hebde ko ñaami ha maayi basal sarima wadde enen nenne so tawi kala duuyi saɗa ha wonoy yejjitat men yonti ko ƴewɗen koye men ganden ɓe dusiten ɓe kadi leñol foof en mbitake ko bonɓe foof en mbitake ko jamfotoɓe paamen kadi ɓe kodduɗen ɓe guila e leyɗele goɗɗe ha nder leydi ndi haala mabɓe faade e men heewi jojo fof nanta ko neɗɗo daro Serigne Touba ɓe mbi ko pullo hoɗo Serigne Touba woni pullo hoɗo Alhaji Malick woni pullo minen ko wondi amen ɗum Serigne Touba so woni pulle so wona pullo ɗum ko tanira mum ɓiɓɓe mum kaali Alhaji Malick so woni ɗum ko tanira mum ɓiɓɓe mum kaali kadi soɓe gonni ɗum soɓe gonani ɗum hatta fulɓe wonde ko goni ko ittata koɓe goni ko ɓeydata koɓe goni ko saabu Cheikh Mourou Fouti en ɗon Cheikh Souleymane Bal en Seydou Ousmane Tall en e Elimane Boubacar Kane en Abdoul Gadir Kane en ganduɗa hande so tawi filñitande haalama e nder Afrique à part Guinée
feññitande wonde Sénégal 1766 nde ɓuri teskinde waɗi ɗum ko babiraɓe min e mamiraɓe min Cheikh Souleymane Baal jibina ko boode janggo e Mauritanie seeɗa arti révolution waɗi koye nder Fouta ko kamɓe guitti jeeygu ɓaleɓe e nder Fouta e nder Sénégal ni mbeɗa wawi wiide Abdoul Gadiri Kane laamu laamigu duuɓi 30 e laamu almameɓe foti jumaji ɓe darni diine kamɓe gaddi ɗum ɗo kamɓe gandini yimɓeɓe diine gandini leydi ndi windude Qur'an kamɓe gandini leydi ndi Qur'an belɗo sawtu laaɓɗo kamɓe tubni ɗo hewɓe mais hande tolnen koye jamanu won sukaɓe ne kaala ko ganduɗa paamani ɗum wadde c'est pas ça le débat est que enen foof ko leydi gotiri enen fof ken leƴƴi certuɗi ɗemɗe certuɗe mais itta Sénégal o kam enen ndendi ɗum holno mbatten ha gonen gotum caloɗen yimɓeɓe ne joofo en kono enen woto jofɗen hay goto ganden tan eɗen jogui gooƴa hono noɓe jogori gooƴa ni gooƴaji men ɗi woto foof haale dow yo woten ko haala less par ce que aduna kadi neɗɗo so foof en gandi ɗo paaɗa so rina ka yettoytako tigi machallah o haali haala mbarka fayida no wonno ko joom hakkille e jumtuɗo jooɗiɗo kono kadi sen kaali e gendiyankagal aɗa andi neɗɗo kam surtout so woni suka o darima yidde fewnude kala e saaha yimɓe na ngara e muɗum ena ngara e muɗum walla ina mbiya ɗum biyata ɗe gandanɗa hoore ma welani nande jaalal somin namdinomama ko gila to puɗɗiɗa hande wonande leñol ngol holgo gandanɗa hoore ma hunde teskinde tan nde ganduɗa meeɗi musdema ha ɗeɓɗa tan woppude mbiɗa aɗa salita seeɗa bon ɗeɓde salide de ina jeeya hen nde gadimi tan yiide neɗɗo ƴatti nenam direct muusi kam sabu min mbeɗa yiiɗi leñol ngol noon kono nenam kam mi yiiɗa ko memi ɗum joni ni mi wowti sabu ñande fof mi nanata yimɓe jatto nenam hanti mi wowti kadi mbiɗa yetta Allah nenam ala e réseaux sociaux darata vidéo téléphone mum bonɗo fof min sodnat ɗum goɗɗo te mi sodanta ɗum téléphone Android ko téléphone touche tan codanami ɗum allo eyyi nam mi hana ɗum ɗon banggue babam aussi mi waɗi feere ha mbaɗmi on canal haaɗi ɗon haaɗi ɗin téléphone aji tout ce qui bouge dans les réseaux sociaux nenam yiyata babam yiyata ɗum bon woni ko seɓoranimi ɗum taki alhaali o ko muusimi fof en joguiɗo yettaki min joni mbeɗa heewi yiide neɗɗo waɗa posté nene mum walla joom suudu mum walla ɓiyum min mi suusa poste nenam mi suusa poste babam joom suudam walla ɓiyam gueɗel kadi ngel nde gadimi yiide pullu huccitiyam tan waɗi menace de mort ko caɗele wonannomi saabu min mi wattaki menace de mort min mbaɗɗum menace de mort fof yeeyede fittaɗam ɗum muusi kam kono de min gadi jooɗade batu kadi mawɓe sukaɓe mawɗo huccitiyam tan wi kam ka bonɗonede mbinuma tawanimi galle babam saabu min bonani nede ala ko min mbi so wona min mbi tan koto mbaɗe sacrifice leñol ngol jaltine gueɗe mon ɗeɗo bonɗe leñol ngol ɗum no musno kam mais ɓuuri hande haɓnademi foof ha saaha mi waɗa découragé ko yaade ha ɓooy mi sikka haaldeteɓe ɓe ngala noppi mi sikka haaldeteɓe ɓe nanata ɗo ko caɗele kono ko haɗatami kadi accude toujours mi wi yomi jokku saaha mi nan neɗɗo wiya ɓeɗo wiyeteɓe jaalalen ko intérêt tan acciɓe ɗo holɗin intérêt ji holɗin intérêt ji ko leñol fulɓe kalaten biyowo mo noon yo ƴeew mbere kanko wonko meeɗi rokkudema biyowo mo noon yo ƴeew mbere ɓe meeɗi wadde fedde ɓe ndendini million ɓe mbi totten jaalal walla ɓe mbaɗi fedde ɓe ndendini million ɓe mbi jaalal woni trésorier e yaadi hen joni où sont les intérêts so tawi neɗɗo woniri leñol ngol ko a daña hen kay e wontat jolfo hade min kam yayiraɓam nden ɓe gandunomi ɓe ko jolfuɓe gonno so min jolfuɓe nehimi somi jamno wontu jolfo walla gontum woni leƴƴi mbeɗa wawi wiyede oɗo kay ne wawi wooda ko dañi saabu au moins eɗen gandi no wayi mais neɗɗo so ƴetti haqqillantagal mum e ɓernde mum e foof mum wi min mbeɗa darano ɗemgal pular walla pinal fulɓe ceerno Abou Diop en nden yoɓe kaal koɓe guuri hamme Amadou Ly en walla Don Sampaten walla Far Silat Ka en walla Abou Sy Windiyanke en yoɓe kaal beela daranade leñol ngol mbiyanane wiide walla ne wiide est ce que intérêt nani hen y a pas d' intérêt e wiide ene wona acteur e daranade pinal fulɓe walla ɗemgal pular ala dañal so neɗɗo wi ina waɗi dañal yo kañum ar dara ɗon ƴeewa ko dañat ɗon min par exemple gurmi koye ɗen ɗon caɗele taw kadi jomum so yiyama wonko sikkete nene muɗum mi haalani kalmi ko pour nde leñol ngol Allah nafoore ala koye so baɗono baba mal wawi kam noddu wi kam jooɗo jewten walla Abou Dioubade wi kam jooɗo jewten ha jomum en guitta gueɗe mawɗe ballami walla mi wawi yaade galle ceerno Amadou Tidiane Ba khalifa général Madina Gounass mi hongo damal uddete mi jooɗo ceerno direct mi haala haajam walla mi yaa galle ceerno Bachir Tall walla mi yaa galle ceerno Madane Tall walla galle ceerno Sam walla Ali Thiam ɗe gaari fof mi rokke gueɗal peut être que leñol ngol taki ɗum kono ko darne ne darimi aussi rokkimi ɗum min nene ina jogui yimɓe ɓe ganduɗa koye leñol ngol jeeya saaha e saaha fof
ina eto walludemi e nder combat jam mais ɗum ɗon c'est personnel ɗum ko hakkude neɗɗo e neɗɗo ina waɗi mi ganduɗa ko mawniraɓa min hannde ina heewi ko ɓornotomi ko Isma Diawo Dia rewat ɗon walla Aminata Ceerno Ali ina heewi ko ñotantemi ko kalaju en ñotata donc hande mi daña mi yoɓo janggam wasa dañde mi yaha jam ɗum ko leñol ngol taki ɗum mais wa amma noon kees leñol ngol ittama jaalal en jaadi hen walla min nde million ngaji min totti ɗum san ɗum meeɗa wadde ala intérêt kadi neɗɗo hay saɗa rokke milliard uji mais ndimago ma e jinnaɗo ma ɓuranma kala ko dañƴa wadde jinnaɗo ma ko ƴettete ko aɗa waɗe ménace de mort ɓeeno mbima ɓeena eto waddema ɓeena eto hay daburudema ɗum neɗɗo wostata ko ɗum e jawdi ɗum jawdi jarani ɗum paamen kadi gendiyankoɓe walla darantoɓe leñol ɓen ko suɓaɓe ɓen ko suɓaɓe koyi ɓen Allah suɓotoɓe tan joɗɗinaɓe tigi machallah hojomaji meɗen ina ɓaadi e gasdete ko foti e haalede ko ina heewi kono kadi jaalal kala ko metti ina jogui to weeli garana min tan to raɓɓiɗ huglde tan ngay gandanɗa hoorema a teskima ɗum e leñol he meeɗi hebde ɗum taw ina ɗum welma ne mantini e nder leñol ngol taw koye ɗum kam mi serata e hebde ɗum on min hen goto tan ɓurɗo mi seeɗɗo kadi mi wawata andu holɗum hen ɓuuri eyyi saabu foof koko weeli aɗa andi sukaraji ne certi kono andude o sukara ɓuuri welde o weeɓani saabu sukara ñamateɗo ɗo wona hembo ñamate France jiidane ñamateɗo Allemagne o wona hembo ni ñamate États-Unis sukaraji ne certi mais andude o sukara ɓuuri welde ne satti kono min ko gandumi tan ɓuuri wawde ko ɓurmi wawde teskade wela ɓerdam ko arde e rendu goomi tawra rendo ngo no jiɗmi tawrude rendo ngo kono rendo ngo kadi hollitami wonde ko gonɗa koye dow mum ko emin batten haqqille te ɗum heccangi tan mbayrum ɗum ɗo Kafrine ɗo saaha foof komi dañowo ɗum saaha foof wooda ɓiɓɓe fulɓe nodduɓe min jinno ko bismade min jinno ko teddinirɗem ɓe mbaɗanmi accident 2022 effectivement teddinirnomi programme ɗo Madina Diaɗɓe pour rokkudemi diplôme de reconnaissance e wone gueɗe nde gartami nde ko nden mbaɗmi choc o no musno e am peut être ha hande yaltani am mais ko gueɗe ɗe ganduɗa na beelami kala ko koccumi hen kadi aussi mi jaɓaɗo ɗum Allah kono ko ɓuuri weldemi woni yiide ɓiɓɓe fulɓe fuɗɗiɓe famde ko wona ko e dow mum mais ɗiɗi ɓiɓɓe fulɓe fuɗɗiɓe famandemi ko gonmi ko e dow mum ɗeɗo gueɗe ene beelimi wa amma noon teddule ɗe ɗum kala de pinmi mbeɗa heeɓa yimɓe teddinoɓe mi soit neɗɗo teddinirami taw koye haala ɗemgal mum teddinami hen walla neɗɗo teddinami taw koye gollal mum walla neɗɗo teddinami taw koye jawdi mum walla neɗɗo teddinami taw koye considération mo jomum holli hakkude mum e am kono no jeeyayi ko ɓuuri weldemi ɓe Allah rokki en wiyeteɓe hannde gendiyankoɓe mawɓe relation mo jogdimi maɓɓe min ɗum ɗo ɓuuri weldemi ala hen mo ganduɗa so Allah mbiɗa jogui barage hakkude mum ɗum no welimi min tigui machallah ɗum waɗi fayida kono ɓen ɗon ɓe kalɗa hande en toɗɗoto hen goto tan o mo ganduɗa o woni Aliou Dembourou nde wonno kala e saaha somin jiima emin jiiduma e muɗum holko mbawɗa haalande min e hakkude moɗon e Aliou Dembourou adi fof ko hoɗo hakkude amen ummori caɗele meeɗ yande e gorko goto gaynako nde caɗele yani e makko yimɓeɓe mataw wonnoɓe ɗo jeehi toon puɗɗima nawde balle muɗumen hollide gaynako minene ma gondi Aliou no woni à l'étranger ala ɗo natmi groupe goto WhatsApp yimɓeɓe ene jana e makko min de mi anda Aliou kono Aliou o mo jiyammi ina waɗa intervention e assemblée nationale walla e nder dente walla e aynaɓe no mbiɗa andi onon ƴattotoɓe ɓeɗo oɗon dukko onon kam Aliou ɓuuri on ko par ce que Aliou mi sikkani kañum ɓe tan ƴettodiri e ko heddi ko on etton ƴewde mbeɗa oɗon keɓa ɗum ɓuuri wonde nde ɗo oɗon gaybodira hakkude moon surtout oɗon gaybi neɗɗo mo ganduɗa ala ɗo e groupe woodi ƴettuɗo vocal uji am ɗi tan neldimo o wi omo yiɗimi andu o ummi caggal leydi o arti on ƴettimi nawimi galle mum on wiyete Ousmane Ba au passage mi salminamo e mon paari nde nawmi nde o nawi kam toon ɗo min gandodiri nde o yimi kadi o jaribayam o yiɗimi quoi o horsinimi ɗo woni jokkodiral amen waɗi dañmi anniversaire mo potmi wadde e 2018 mbanmimo parrainé o jaaɓi o ummi ga nde o arata kadi o addori mi ganduɗa won hen ni ko yayiraɓam ɓe ko taniraɓam ɓe ko mawniraɓam ɓe gardi tariji o waali ɗon o tawtora anniversaire o waɗen golle mawɗe o ñaagui noon omo yiiɗi ƴettudemi o nawami weeli gara ferlo omo jogui toon radio mbo udditi omo yiiɗi mi yaha toon mi walloye sukaɓeɓe te nden koye radio Aissata Tall Sall gonmi jaami kalanmi ɓen ardiɓemi ɓen gaccitimi jaami weeli gara ko Aliou adi kam waɗande contrat e radio te no gonmi nde toon gonnomi directeur programme min jogino directeur général wiyete ko Jamma Modou Sylla mais min wonno programme kadi ne garmi nde tottami ko yimɓeɓe meeɗa huccidde micro kaala donc min tawi min puɗɗima wadde formation ji ɗo école Cheikh Souleymane Baal e dow ballal Hamme Amadou Ly en Abou Diop en woɓɓe min kala formation mo garnomi mi windanno
nde jaamide toon koko ƴettunomi ko ga ko ɗum gonmi yuppude maɓɓe e jangguindeɓe holko woni radio e holko neɗɗo hoɗo foti haalde holko foti haalde ballumiɓe ha hewɓe hen batti wadde jewte mabɓe hay sim tawa ko tawi min kerrinomi ko yewtere andu diine ma mbaddanomi ɗum ko imam juma mo weeli gara imam juma ratibo kala alhamisa min waɗano yewtere nde donc ɗo relation am naati Aliou hankkadi o waɗi ɗum koye galle makko yaye makko no wuuri nden 64 wiyete ko Hawa Dadal Yero Labba yo Allah yurmum yaafo ɗum jinnaɗo kadi horsinimi ha wimi kalif ma Allah Aliou mais joƴƴini Aliou wi ɗum kalif ma Allah nguel ɗo cukalel saabu o ko pullo te ko dimmu te ko moƴƴo saabu wondemi eɗo fodde hitande nde gummimi toon gartumi Dakar o jokki wallodirde am o ƴettimo o fawimi sere makko gommi kono conscient communication mbeɗa wawi wiide ha hande amin ballodir saabu joni joni min kuppi téléphone conscient communication nde gonmi ɗum nde mi waɗi hen ko mbawmi ko weeli ko e makko mi tawama ɗum ko metti ko e makko mi tawama ɗum te min ballodiri ko suuɗi e ko feeni min mbaddi voyagé partout donc teddule kewɗe kadi Allah rokki kam ɗum rewni ɗum koye junggo makko ɗum mbeɗa yettir ɗum Allah yiha ɓooyi noon kadi min guitti politique o min guitti communication fof min pawi to min goni tan hakkude miñiraɗo e mawniraɗo somo waɗa voyagé tant que mbiɗen jooɗi wala mbo yiiɗi yo won yeeso oto makko so wona min mais yeehi ha ɓooyi mbattu ɗum wiide ko min yeeso oto mi yiiɗa ɗum wattiri joni somin jaaha garde corps no wawi wonde yeeso walla seesi yeeso waɗa vidde min mi jooɗoga kanko jooɗoga chauffeur naji ɗum min gona e yewtu min tan woni mbo Aliou joddoto jala ha yimɓe nana jalede mi goɗɗo wodani donc ha hande kadi ko noon min mbaadi wadde c'est l'amitié ko c'est l'amitié mais c'est la famille ko yiha wonti enɗam effectivement ɗum kadi woni jokkodiral am e Ablaye Daoud par ce que Ablaye nde gandodiranmi e mum annamiran anendiri e Aliou mais nde deuxiéme am rendez-vous no jogdimi rendez-vous à Ablaye nde garmi Aliou tawi kam no Aliou wi wadda ɗannde Ablaye mbimi si nde natmi Aliou dari Ablaye wi ɗum mbatte o haqqille o wi Ablaye onone kay mbatte makko haqqille donc wadde ɗon ko enɗam woni ɗon tigi machallah wattuji meɗen gasi ha laaɓi ɗe jinno e jokkude yewtere konngol maɗa cakkitingol tan Abdou Salam Ba mbawen uddude yewtere konngol cakkitingol ko yo en gandu Sénégal ko leydi men hono no Sénégal naaɓe ɓe fof gonirani hen hoɓɓe ko noon woni no en gonirani hen hoɓɓe enen fof ko ɗo koɗɗen kono kadi paamen ina jeeya ko nawrata leydi men yeeso woni hurum hakkude men e kala leƴƴi ɗi kodduɗen mais kamɓene kadi ɓe dutto en ɗum ganden kadi kala ko dañƴen jaam ɓuuri kala ko dañƴen ko wona jaam jogaɗo o kala de goɗɗum lomti ɗum mi yiyani Sénégal naaje mbo nimsata wadde jiiden yumma e baaba enen hodduɓe Sénégal fof gonen neɗɗo goto paamen wonde so Sénégal yeehi yeeso ko enen fof yahani yeeso darimo ko enen fof darimo gueɗel keddigel ngel woni enen wiyoɓe mbimi tinnoɗen goto fof yo hormo pinal ngal hormo ɗemgal ngal ganden ko enen jiidi nene goto e baaba ganden ko foti yaltu e ko fotani yaltu ko foti haade nder suudu yo haat ɗon ko foti haade nder galle yo haat ɗon ko foti yaltu galle yo yaltini galle mais ndentoɗen hande oɗo réseaux sociaux gonɗo yaade mi invitama ɗo kalmi hen yewtere pendant 1 heure de temps te kala ɗum tan koye réseaux sociaux paamin réseaux sociaux ko kañum woni dajjal guurɗo hande aduna o uniquement pour wadde détruire le monde et pour détruire le monde il y a 2 cibles ɗiɗi joguiɗa debbo e cukalel sa ƴeewa ɗo réseaux sociaux woni e bonnerete hen tan ko sukaɓe e rewɓe donc rewɓe yoɓe tinna ɓe ganda lamɗo wawa wonde lamɗo mawno taw wona debbo woni yummum wali wawa mawno taw wona debbo woni yummum ceerno wawa mawno taw wona debbo woni yummum neɗɗo wawa wonde galo taw wona debbo woni yummum woni mbo debbo wona yummum ko bamen Adama keddiɗo fof debbo woni yumma donc il faut paamen hande taw wona yummen Hawa aussi yummen Hawa ko bamen Adama woni yummum woni bamum bref mais paamen hande ɗo gonɗen ɗo aduna o wawi ɗum fewnude tan ko rewɓe e sukaɓe wawi bonnude aduna ko rewɓe sukaɓe te ko ɓen réseaux sociaux waɗi cible il faut yimɓeɓe ndento ɗiɗo réseaux sociaux kadi jogoɗen suturo ganden eɗen tawirɗen ko gacce gandirɗen ko gacce ɗen ɗon gacce yo gonen nder koye men yo wot ko goto men fof hersi wadde e boowal ngal Allah noon no andi goto fof wonko waɗata e cuunde kono bakkatuji potani bakkat beejnaɗo ɓuuri bonde bakkat cuuɗaɗo wadde yo yimɓeɓe jogo suturo ganda koyen fulɓe so ɗum ɗon ɓenni mi salminima mi salmini Dieng e karallo debbo o mi salmini dendagal bandiraɓe jogorɓe daroyde yewtere nde ko heddi ko woni mi weltanimam ka debbo moƴƴo ka pullo ka joom needi ka deƴƴo ka teeɗo mbiɗa min mbima kadi jokku kadi yaɓɓuɗon koyngal ma teeɗo saabu ko ɗum woni ko gandirɗen enen allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tigui machallah a jarama Abdou Salam Ba o woni jaalal leñol gorko mo tareji machallah yewtere nde waɗi fayida hojomaji meɗen
gasi ha laaɓi kono kadi en mbawa wadde ɗo yewtere ha gummoɗen tawa en calminani bandiraɓe meɗen on ɓe gandanɗa hoore ma woni Amadou Sow gonɗo to ha to Belgique salminde kadi layde gorko mo Fumi Hara gonɗo to France wondude e Hammadou Goral wondude e Mamoudou Diallo on ko kawam bandam mi salmini dendagal bandiraɓe fulɓe ɓe gandanɗa hoore ma ina batti e meɗen hakkille kala e saaha ɗum noon bandiraɓe fulɓe en dokkodiri aadi ñande wonde so gayno jaɓi